Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru, miɗo weltani on ko fota wona seeɗa. Haray, je vous dis d'abord bonsoir et merci de l'attention, de la confiance, et je vous demande de partager très bien cette émission. Donc, on fof hiɗon salmina, ko Mariam Touré, présidente mo joɓere mon nden, wiyeteende assistance humanitaire d'urgence, wonde ka meɗen Mamou. Haray musidɓe, haray kadi no anndirɗon non, ka meɗen ɗo wonɗen e waɗde émission ji fii yo sonnaaɓe heɓu dese. Hara ko sunna e farilla. Hara gorko anndaa debbo, debbo anndaa gorko. Sina si émission o waɗaama, hara intermédiaire on mi waɗi haa mi yiidi ɓe jombindiri nani. Haray ko teddungal e mon. Hara ma accane lan hakke musidɓe, haray o yiilan ɗo min e jiwo meɗen jolɓe ka émission ɗo. Elle s'appelle Fatoumata Binta. Voilà, himo wari ka meɗen musidɓe, himo wari mo faala dewgal sunna e farilla. Donc, partagez-moi l'émission, je veux voir au moins 1000 à 2000 personnes en ligne. Donc, les personnes de confiance, les personnes qui connaissent, ça va ? Les personnes qui connaissent réellement la valeur du mariage, déjà 200 personnes, 213 personnes en ligne. Allahumma amin. Haray, nous sommes à 217 personnes en ligne, c'est important. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ko non woniri, mettez-moi les cœurs. Haray en écoutay kañum jiwo on, yewtide e makko seeɗa. Après, ɓawto ɗum ɗo min tigi mi ƴetta e konngol, no woodi ko mi holla e fewo émission musidɓe. Eyi, jam. No hayfi? Innde nden ko honno? Voilà, musidɓe, haray ko Fatmata Binta Sow innete. Haray a yewti ka, kono mi faale ma. Mi wonti gaɗe Touré, Abdou Ballal Touré, jam no waka. D'accord. Fii dewgal. Bus wona e fii am, lutta haa ka yimɓe ɓe ngarta ɗon bona. Mais min miɗen pense ka hakkille am ɓay miɗo jukki. Min mi innay ko sabu ɗum ɗon. A jukka, jukkere ma nde ko honɗum? Jukkere an nden ko gila paykun yaagal, tant que mi natta ɗon école, ɗum no heɓi lan. Honɗum? Ɓawno zéro kure, parce que ko toon min janngi. Honɗum? Imi yaabiya. Non, en fait, ɗum ɗo na jukkere ni ka na ɗaɓa yaade. Mi ɗaɓa yaade de. Kono no kadi nda jukkugol ngol, je comprends pas, en fait. Fii laƴugol ngol. Ɗa laƴude, mais na buy wonɗa laƴude ka. Ka ko moƴƴe wonɗa laƴude. Na buy de. Voilà, mes amours, haray ko non woniri, musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, assalamu aleykum. Haray miɗo weltani on, ko fota wona seeɗa miɗo jarni on muraadu moƴƴuru. Haray, vas-y chérie, haray explique de. En fait, ko gila ko mi fanɗi, haa fewndo ko ɓe naadayno lan ɗon école, mi jukki. Pati an yanngude an, haa mi hewti fewndo ɗo, ɓe naadi lan atelier, tant que mi naatata ɗo école, hari ko non ngal muusi lan. Après, mi addaama mun ɗo, ɓe paasi lan radio, après mi feƴƴi Conakry, ko toon mi waɗa opération, ko hôpital on no 36. Avant noon, mi anndaa noon, min si tawi on docteur yo ni, ɓe inna mo docteur Sissoko. Ko wanno traitement ngal mo. Ɓay mi arti tawi tan naatugol an école feƴƴi. Après, mi naata atelier. Couture. Couture wonɗa waɗde. D'accord. Ni noon mi gollande hoore am. Mi waɗi maîtresse ji mum. C'est important alors, c'est très bien. Ɗa mari machine ji ka e mari to? Ɗa mari machine ji, quatre machines. Wow, c'est bien. Alhamdulillah. Mais ko fii dewgal ngal satti. Kono joɗɗa miijitiɗa hannde, han tawɗa hannde ɗa faala dewgal. Sabu na hannde rewɓe no ka saare ɗo, jaati jaagal no ɓurani ɓe dewle ɗe. Ɓe hersira e ɗaɓɓugol dewgal, kono ɓe hersirta fii jaati jaagal. En fait, mi jooɗike, mi miijitike haa non affaire fii dewgal am ngal. Mais miñiraaɓe am jombaama, oti no luttude tout retard ɓaawo. Oti janngike fii dewgal ngal haa, mais haa jooni oti heɓaali balɗo. Arɓe no faalaa o. Haa jooni ya, ko mi woni ko laƴude kon seeɗa. Anndi sa jiɗa laƴude, c'est comme si c'est quelque chose hara laƴude moƴƴi en fait. Mais na on ara ɗo, on ƴaw dow ɗo ka. Anndi, ouais, min ƴeew ɗo ɗo, min ƴeew ɗo. Mais en fait, mi joytaaki tuggorde de, ɓay no affaire. Donc c'est ça, je pense que. Voilà, mi joytaaki tuggorde de, ɓay no affaire. Mi yiyana e hoore am, mi wumtana e haajuuji am bus. Voilà. Mais min, Na aɗa waawi waɗde fof? Miɗo waawi waɗde fof. Kala ko debbo. Alhamdulillah. Donc déjà ɗum ɗon na jukkugol noon ka. Jukkugol, kono jukkugol hara a waawataa yaade. A waawataa waɗande hoore ma hay huunde. Allah piiji ɗi 19 waɗe. Ko a yanta hoore ma ƴewtaade tuggol. Ɗum noon ko alhamdulillah. Na woni pedalande hoore ma? Ñowa. Ma chérie, yawa jukka. Yonna dande ɗum. Haray noon mi lanndo ma ko genre gorko wonmo faaluɗa? A ko Allah muuyi arsikere o woni mo suɓataako min na kon ɗo ma kon ɗo. Mo Allah muuyi dila o ko Allah windi dila e mum ka hoore yaw kala e change mo. Min ko change o ko Allah windani lan ko ɗum dila. Alhamdulillah. Yo taw tu on tigi no wawi lan soutenude dépense lan hunnana lan famille am. E on no donc hara on taw kadi gorko on kadi ko julɗo. Hara kadi mo hula Allah. Hay tawi so wala fus, so tawi woni men wallindira e no yurmodira e hoore mum noon kadi. On la voyez, hara ɓe wallidiray, ɓe yurmodiray, hara ko julɗo, c'est important. En tout cas, le message est bien parti. Ɗum musidɓe on ɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, assalamu aleykum, yetti on hoore teddungal musidɓe. Haray no anndirɗon noon, haray feno sayi ɗo, hiɗen ka meɗen feno sayi ɗo. Haray ɗe wadde émission fii wallitagol sonnaɓe, fii ɓe heɓu dewgal sunna e farilla. Haray noon musidɓe ko adi adi kon taw ɗo en, yaafto taw mi continue min e sonnaajo on ko Binta. Haray mi artay miɗo woodi ko mi détaillata e nder ɗi émission ji ɗi wonde wadde fii ɗe dewle musidɓe. Miɗo mari piiji buy ko mi holla, parce que piiji ɗin c'est pas facile. D'accord. Alors, ma chérie, taƴini si a jombodiri e gorko a waaway mo dankaade? Miɗo taƴini min e haqqille am. Ah oui, on va poser beaucoup de questions, hein, c'est important. Voilà, donc, anndi hannde sonnaaɓe en le plus souvent, so ɓe jombaama ɓe, ɓe tawi nene sagata ko ittu accu ɓe jaɓata, ko nene gorko ŋaali o ko nambara ko problème, oui, dis-moi en grosso modo. Haray ko no juuɗa, so tawi tawi yumma moodi ma. Ɗum ɗon, huunde fof kadi an tori Allah balla, neweende kadi e mum. C'est-à-dire? C'est-à-dire, si tawi a tawi famille moodi ma on no ñaaɗi, so ɗa hiɗo woodi ma feere ala ɗoftoto. Waaw. A wawi, inda a waaway dankagol moodi ma? D'accord. Déjà, il y a beaucoup de candidats qui se présentent. Il n'y a pas de souci, c'est important. C'est la deuxième femme, d'ailleurs, on est deuxième femme. Ay goɗɗo ko Allah windani mo ko o wata faljude taƴoore Allah nde. Et puis elle est prête pour son mariage, hein. Elle ne refuse pas d'être deuxième femme. Et puis, c'est important. Partagez-moi l'émission, mettez-moi les cœurs. C'est vrai qu'actuellement, page meɗen ko waɗi mo restreint moƴƴa. Kono lan anndi on va récupérer très bientôt la page, inchallah. Ne vous inquiétez pas, tout ira bien. Il suffit juste de mettre les cœurs et puis d'augmenter plus les choses. Je pense que c'est important. Alors, comme je l'ai si bien dit, mes amours, haray ko Fatmata Binta yewti ka meɗen mo faala dewgal sunna e farilla. Haray d'abord, mettez-moi les cœurs pour notre invité, mettez-moi les cœurs pour Fatmata Binta. Oh là là. Merci beaucoup, je suis intéressée, il n'y a pas de souci. Alors, ma chérie, inda sa jombama tan ko sisira e ma muññoto parce que ɗa yiɗi moodi ma, très bien. Anndi kadi anndi dewle men ɗen, ittu accu moodi ma chérie. Sa ari ka dewgal, anndi dewgal o nawaani ɗawa. Jombe hannde seede janngo, les femmes sont championnes dedans. Ɓen na oui, c'est vrai que seedigal no daɗi, kono sa yehi ɓen na, min jombe hannde seede janngo. Haray sa yehi, a waawi, a waaway, a tabitay ka dewgal. Min e hakkille am ɗo. Kono ko dankortoɗaa gorko on so on jombiima? C'est juste une petite question, ma chérie. Vas-y. Ne te gêne surtout pas. Ah oui, vas-y. Waaway dankaade e hakkille am. Honno dankortoɗaa mo? Juste un exemple. En fait, min e hakkille am ɗen men. Si tawi o nila ko mettata mo kon fof, mino waawi evitude en ɗon fii ta problème. Goɗɗum e mum ka? Na waawi evitude fii ta hawre naata. D'accord. Walla gandu kadi sa jombaama moodi ma ko kuuroowo hara anndaali, hara o mari copine ɓe ka yaasi, kono gérirta, doga yalta fi njaatigi makko ka yaasi. Ah, mi wattaan noon de. Moodi goɗɗo, si woni yawan jombama, ka suudu waɓoto moodi makko. Ah bon? Mais sa anndi moodi ma no jaaɗi a garti a yantaaki o? Mi tori Allah, si tawi moodi an no jaataade, Allah hawrindini lan ɗum, mi tori Allah ballal, yo Allah efface ɗum ɗon ka ɓernde makko. Efface ɗum ɗon ka ɓernde gorko? Itta fii figindaare ka ɓernde makko quoi. En tout cas, mi etoto ɗo fii no ɗum ɗo iwra conseil. Hono waajortoɗaa mo fii ɗum? Après, si vous voulez, femmes, pour les filles qui venaient chez moi, je vais vous poser toutes les questions qu'il faut avant de passer dans cette émission. Déjà, hiɗon anndi chez moi, on ne paye pas pour avoir un mari chez nous. Normalement, c'est des choses qu'il faut payer quand même, d'accord? Parce que, alhamdulillah, rabbil alamina, ɓurɓe waɗande ɓen émission ji ɗin fof, waɗɗen émission, elle est très souriante. Voilà. Nani que tu es très souriante. Moi, moi, c'est là-bas, c'est important. Alors, musidɓe, hiɗon anndi ɓe feƴƴaɓe ka émission men ɗo fof, en tout cas, belɓe humpude nden, men ɓe fof ɓe heɓi dewgal sunna e farilla, ɓe jombitiri moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Est-ce que ɗum faltaade? Alhamdulillahi rabbil alamina. Haray ɗum ɗo ko piiwu yelaakum, piiwu fotukum, piiwu nafaykum kadi fof. Hannde si o heɓi o jon dewgal o jombaama, o wondi e moodi makko. Si Allah nafa, Allah si o yoɓaali en ko moƴƴi, Allah waɗanta en ko boni e hoore mum. Parce que ko dewgal walluɗen goɗɗo o heɓi dewgal sunna e farilla. Maintenant, si ɗon faltaade. Jooni noon, haray ko mi holli on ko musidɓe, comme je l'ai si bien dit, les questions que je vais poser, c'est pas des questions qui vont fâcher. C'est des questions tawata no hatonjina e muɗum, fii yo en anndu haray fondo yo on, ko honɗum woni sabu si ɓe ɗaɓɓude dewgal sunna e farilla. Est-ce que hiɗon faamude? Parce que ɗon woodi sonnaaɓe goo non toon, haray sikkude dewgal ko jombegol hannde seedide e mum janngo. Et pourtant mo jombaama ko hampooma. Torotoɗen Allah, si en yehi hara moodiɓɓe men ɓe, Allah no waɗi barke e maɓɓe. Parce que jawdi lannay ko jukki ɓe luttata. Parce que la femme. Alors, mes amours, laissez-moi parler un peu dans cette émission avant de donner encore la parole à notre invité. S'il le faut d'ailleurs, je veux libérer l'antenne. Je veux prendre deux à trois auditeurs. Certainement, on va tomber tout de suite sur les candidats qui vont manifester là. Voilà. Oh là là, désolé, tu m'as écrit, hein. D'accord. Que Dieu te protège, Allah Amin. Pardon, la voix est trop éloignée là, mais pourtant vous nous entendez, non? Oh là là, mi wata son Google woni ɗum ɗo de, je suis très fatiguée là aussi, franchement. Là, là, je suis très fatiguée. Ko ɓe Dakar ɓe wonna noddude ɗo. Assalamu alaikum. Ko couture o waɗi ko maîtresse ɗo, jam tun pay koy koy. Hajja Mariama. Nala toon pay koy koy. E acci hakke mi planta décor on ɗo seeɗa, miɗo mari ko mi hollata ɗo, après mi noddita on ma ko ngo faala ɗon gonka émission nani. Mi noddita e on jooni, yaafo ɗo yandi. Ok. D'accord. E musidɓe, on accanay lan hakke. J'ai quelque chose à rajouter dans cette émission. Parce que c'est une opportunité pour moi de préciser certaines choses. Mi faala en anndu, fof ko fof ko no fof fotata. Jooni piiji no yalti ka Facebook ɗo, ɓe okkoray goɗɗo hunnduko haalirko. Ɗum ko yimɓe no ka Facebook ɗo, ɓe okkoray goɗɗo hunnduko haalirko. Je sais pas si on faamude. Sina ɗum, c'est deux choses. Soit hiɗa hiɗi golle an ɗen, tu suis mes émissions, soit tu n'aimes pas, tu t'éloignes carrément, sans problème, sans discussion. Anndi ka ɓen ɗo, enen citoyen ɓe hiɗen tawti e piiji gooto. Sinon, je comprends très mal. Yo ɓiɗɗo debbo heɓude courage, ara inna no faalaa dewgal sunna e farilla, tawata c'est certaines filles qui font semblant d'être des filles éveillées, qui font semblant d'être des filles correctes, qui pensent être les filles les plus sexy ou bien les plus belles, je sais même pas comment les qualifier. Ara ɓe waɗa, ɓe ara ɓe waɗa commentaire ji, des commentaires bizarres, fii argol décourage faalaaɓe ɓen aljanna moƴƴo. Je vais vous dire quelque chose. Onon ɓen juuɓe sikkuɓe ɗo labaa ɓuri fow, je veux vous dire que on labaaka ɓuri hay e gooto. Hiɗon nande ɗum? Min ko mon ɗo ni, je suis mère de trois enfants. Kono woɓɓe e mon no ton ko ɓe dari wo mi daroto. Parce que j'entretiens bien mon corps. Hiɗon nande? Donc, sikkugol gayni hara gaynaani, hino hulɓini ko fota wona seeɗa. Si tawi woni onon, on faalaaka dewgal, y a pas de problème. Déjà, on n'oblige pas quelqu'un de trouver un mari. Si ça te convient, ça te convient pas, c'est pas la peine. On t'oblige pas. Est-ce que vous comprenez? Gooto oblige a goɗɗo. Si tawi woni hiɗon jooɗi, hiɗon sikkude, hiɗon foti, hiɗon laba, hiɗon mari ngari. Min mi yaata Facebook, mi ɗaɓɓa moodi. On yaata Facebook ɗaɓɓon moodi. Kono hiɗon anndi, meɗen anndi on yahay ka travaux. On ɗaɓɓay moodiɓe yimɓe ɓen ka Facebook. On ɗaɓɓata moodi ka Facebook. Kono on ɗaɓɓay moodiɓe yimɓe ɓen ka WhatsApp, ka Messenger. Mi fenay ka ko goonga? Na? C'est le lieu. Hein? Je veux d'abord te bloquer, toi. Certainement, hara. Quand je te bloque là, là, tu n'auras plus jamais à m'écrire. Je pense que c'est très bien. Est-ce que hiɗon nande? Je veux vous dire quelque chose. Je le dis, je parle pas de celle-là, hein. Je parle pas de celle-là. Je parle de tout le monde sur Facebook. Si toi, tu ne veux pas avoir un mari, reste dans ton coin. La andi non ko pigi ɗiɗi. No wo no maayorani kono wurortaani. Ko soit ɗaɓɓa dewgal sunna e farilla ma ɗum ya ƴaɓɓa moodiɓe yimɓe ɓe. Et puis, il y a certaines femmes qui font semblant d'être éveillées. Ɓe immo ɓe yalta, ɓe draga moodiɓe yimɓe ɓe, ɓe wonda e moodiɓe yimɓe ɓe, ɓe windana ɓe WhatsApp e Messenger. C'est-à-dire ma ɓe yaaka travaux ji, hara ko kamɓe e moodiɓe yimɓe ɓe woni hen. Ɗum ɗon on hersata ɗum ɗon. Ɗum ɗon c'est pas gênant. Windangol moodi goɗɗo Messenger. Je t'aime, je veux sortir avec toi. Si c'est pas toi, ma vie n'a pas de sens. Ɗum ɗon on hersata ɗum ɗon. Kono noon, argol ngol jooɗɗo ka Facebook ɗaɓɓa moodi dewgal sunna e farilla, ɗum ɗon on hersay ɗum ɗon. Jooni noon, onon on hersay wona e ko hersoton ɗum ɗum ɗon. Hara on décourageali yimɓe falaɓe ɗaɓɓude dewgal sunna e farilla. Le plus souvent, les filles qui ne veulent pas s'afficher pour trouver des maris, c'est les filles qui draguent les maris des autres. S'il te plaît, s'il te plaît. Tu comprends? Donc ça, c'est la vérité. Donc, je ne laisse personne. Je dis ce que je pense dans mon émission. Vous comprenez ce que je dis? C'est une opportunité pour moi, je dis, de le dire dans cette émission. Si toi, tu ne veux pas avoir un mari, tu peux rester tranquille. Les gens qui veulent avoir des maris peuvent passer dans mon émission. On ne paye rien. Tu viens, tu exposes ton souci là, on va t'assister pour l'obtention d'un mari. Quand tu obtiens un mari aujourd'hui, mais tu as la paix du cœur. Haray ɗo ɗo hiɗa ɓuri o jiwo yaade sikkuɗo hino laba ma no foti ɓuri aduna Allah fof. Ma inɗo kañum arata hara hiɓe andi ha hande. Goɗɗo nana assalamu aleykum ka maɓɓe. Ɓenne ɗo kamɓe ɓe ɗaɓɓata moodi. Kere o dewgal na ko ɗorata goɗɗo sabu. Ɗaɓɓuɗa ka Facebook, a ɗaɓɓa ka Facebook, ko goɗɗo wonanta goɗɗo sabu dewgal. No wona woniri o? No wona woniri o? A faami? Kono wona woniri o, on aray joɗɗon ɗo, anni goɗɗo yewton ka Messenger ma ka ɗuma, inno hiɗon faala jommindirde. Alors, je veux vous dire quelque chose. Vous n'êtes pas obligé de suivre mon émission. Toi, si tu es une femme qui ne veut pas de mari. Vous comprenez ce que je dis? Donc, ici, là, ce que nous, nous avons besoin, là, c'est des femmes qui veulent vraiment suivre le chemin qui est correct. On nani ko mi holli on kon? Alhamdulillah. Haray ko ɗum ɗo mi holli on ko teddugal e moɗon. Ensuite, je veux encore profiter de l'occasion pour conseiller certaines femmes. Dewgal wona yawgol hande seydi ɗe janngo. Si a jombama a yehi ka moodi ma, a toroto Allahu lanɗo subhanahu wa ta'ala on yo tabintinde ma ka dewgal ma muññoroɗa fi Allah woti annabijo. Parce que dewgal welugol 100% lange. Law weltani noon Allah ko tawata a heɓi cuucal a ari a tawilan a noddila hiɗa faala dewgal. Sa yi hande on tigi no wadde effort ji mum ɗi fof tabita ka dewgal mum. Ko parce que quelqu'un qui est modèle, A waawataa an tigi permitaade piiji wonu ton. Debbo mo jombaaka maa debbo mo tabitaaka moodi mum, on ɗo mi tuumaa o waaway ɗaɓɓande goɗɗo dewgal ka. Maa est-ce que a waaway waajagol goɗɗo fii yo tabutu ka dewgal? So a yii debbo kala mo mi fotti mi innay, min nay vraiment wondu e neene moodi ma. Ko parce que miɗo anndi miɗo higgi e neene moodi am. A jombitataa noon kadi e gorko on fii wata o waɗa ko boni. Haray gorko no mari ella nder ton. No wawɗaa ɗoo ni, a waawataa jombeede hara alaa ella. Kono ellaaji ɗin ko yo muñño. Moodi maa muñño ma, an debbo muññoɗaa. Wondon. Si Alla okkii on jurriya e hoore mum, ma chérie, debbo dogataa acca ɓiɓɓe mum ɓen. Si a dogii a accii ɓiɓɓe maa ɓen, ɓe lettoto haa ko ɓen ɓiɓɓe yi'ataa, ɓe dankotaako neene maɓɓe. Je sais de quoi je parle, ma chérie. Sago an, no heɓirɗaa nii cuucal heɓugol dewgal, Alla okkorte noon kadi miɗo anndi dewgal. Gasa innugol yontere, mi aray kadi ka émission mi holta julɓe Alla ɓen fof, wonde ma heɓii dewgal sunna e farilla. Mais yaha mi waɗa peere ma on. Parce que si nafaali en, lorrataa en, ma chérie. Alla kadi noon waɗa e barki e ma. Parce que so a yii debbo mo Alla waɗi barki e mum, ko debbo jaɓuɗo jeyeede. Est-ce que aɗa faama? Ko debbo jaɓuɗo jeyeede. Debbo si jaɓaali jeyeede, o waawataa heɓude dewgal. Mi anndaa si a faami. A faami? Assalamu aleykum. Nala ko on ɓe? Jam tun, ko on ɓe? Awa, miɗo e émission, yaafe nani. Miɗo waɗde émission. Awa. Si Alla jaɓi. Awa. Haray ko non woniri, musiɓɓe wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence. Nokku kala ka wonti ɗo, miɗo inni on fantin, assalamu aleykum. Miɗo salmini on e hoore teddungal, miɗo jarni on muraadu moƴƴuru. Haray o sœurjo meɗen mo yi'uɗen ka image ɗo, haray no anndirɗon non, en fof meɗen hiɗen inni mo albarka makko, hiɗen weltani mo, Alla okka mo dewgal sunna fara. Assalamu aleykum. Oui. Jam tun, ko on ɓe? Ko on ɓe? Na ɗum ɗon taw mi lanndi on. Mi wii ko homɓe? Mi wii ko homɓe? Allo? Moodi Ibrahim, hii. Na? Ko honɗum woni golle mon? Awa. Ella o alaa jooni, o nodditay lan ɓawto émission o, nani? Awa, si Alla jaɓi, barka. Assalamu aleykum. Allo? Mariama, assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi. Anndintinee men innde mon, hiɗon nodda men honto? Mamadou, on e Sénégal. Awa, haray ko honɗum faalɗon? Haray ko par rapport e émission mon on ɗon, haray en weltaniima, meɗen jarnuma fota. Awa. Haray, encouragement, yo Allah ɓeydu bokkangal hakkunde on. Allah, amiina. Onon, haray miɗo intéressé e oɗon, si tawi Allah no moƴƴi hakkunde amen. Awa, hari ɗo mari sonnaajo arano? Awa, jooni haray ɗum ɗon ko onon e makko ne wata yewtugol. Si Allah jaɓi, si mi en gayni ɗo, on nodditay lan, mi naɓana on numéro makko, si Allah muɗum. Awa, nani? Awa, barka buy, yo Allah yoɓu on no moƴƴiri. Miɗo yetta ɓe Dakar ɓen fof. Assalamu aleykum. Haray ko non woniri, musidɓe, on tini e affaire taw deuxième femme o. Min mi alaa arde ɗo waɗugol ɗo e promotion fii jombangol moodi goɗɗo, parce qu'il faut d'abord que je le précise aussi. Sa haray ɗum noon taw ko teddugal e moɗon fof. Assalamu aleykum. Allo? On jaaraama. Nani a yuraaki ɓee ɗo? Kamɓe yewni ɓe salon. Kono ani masude. Ko moƴƴa. Voilà, déjà, mes amours, 800 personnes en ligne, je pense que c'est très important. No mi hollori on ni, musidɓe, si tawi woni Allah subhanahu wa ta'ala o woni jam moƴƴere, gasa ɗo e yontere nden timmude, haray neene gooto meɗen wara heɓi dewgal sunna e farilla. Mais waɗen dewgal. A yalana woni? Allo? On jaaraama pay koy koy, nala toon innde moy ɗo nodda men on to ɗo, haray Côte d'Ivoire. Allah. Réseau ji ɗin alaa jaɓde, ɓe non noddude la, mais le réseau n'est pas du tout bon. Allo, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Jam tun alaa toon, ko homɓe? Ko no faala ɗon? Ko honto won ɗon? Ko Kindiya woni wondi. Innde mon nden ko honno? Ibrahima Diallo. Ibrahima, awa, jooni onon ɓe nodduɓe lan ɗo fof, si émission on lanni, noddi toon, mi naɓana on numéro makko on, nani? Ok, awa, alala. Ko honno woni golle mo yaafo ɗon? Ko min ko yeeyugol e boutique. Awa, anndi ko mi lanndanto, wonaa ɗum, a anndi yimɓe ɓen inna e goɗɗo duwaaka lanndagol, kono goɗɗo ko maa lanndo. Goɗɗo lanndanto ko hombo, ko hombo non. Voilà, parce que ko min noddu ɗon privé, ko maa mi annda ko hombo woni jonnugol numéro makko, mi annda golle mon, hay si tawi woni ko goɗɗo ɗumantini, on haalana, ko haalani lan haray no ɓuri e moƴƴude quoi. Parce que ɗon, haray debbo on si yeeyi ko on wallini ɗum ɗo ñambude moƴƴugol ɗo, yo yaade ñam o tawa piiji gono ton. On faami ka, on si ñaade ko mi lanndi ko, nani? Huunde. Yo Allah hawrindire en sawaaba nafoowo, nani? Merci. Alhamdulillahi rabbil alamina, musidɓe, no mi holliri on ni. Allah ko amin, yo Allah newnu e jam moƴƴere. Aren ɗo, allo, assalamu aleykum. Waaw, réseau ji ɗi ngalaa jaɓude, ma chérie. Haray ko no wodiri musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire, plus de 820, 830 personnes en ligne. Haray eɗen hamdinani Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu aleykum, assalamu aleykum. Waaw. Téléphone on, réseau ngalaa jaɓude, je sais pas la raison, mes amours. Ah, bonjour, Marie. Menen de mono faala mawdi ka amen ɗo suuɗotaako. Ɓay min na min ɓe woni yoggude. Min ko mi ari mi dari ɗo min ayi ka. Donc yimɓe ɓen faala ɓen dewgal. Si ɗon faala dewgal sunna e farilla. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Anndintinee men innde mon, honto won ɗon? Ko Mouhamadou Madiou Cissé, jooɗiiɗo Angleterre. Ɓe Angleterre ɓen no e jam? Ko alhamdulillahi, ɓe e jam ga, ɓe wona ɓe yiɗeede ɓe. Kono ɓe ɗon hiɗon e jam? Taade yawan Allah meɗen waɗi ɗo, meɗen kadi meɗen ɗo e. Ok, machallah, haray moodi. E programme ji ko jokkuɗon ko meɗen apprécie fii muɗum, meɗen weltore fii muɗum few, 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 wallahi. Awa. Meɗen welti nani. Haala ɗe jokkuɗum ɗon ɗen, machallah, minen kadi ɗo hara inchallah woday meɗen anni waɗugol tawde hara min tawete e mojoɓere nden ka jokkere enɗan. Donc haray ko tan on tun woni fewndo taw Allah hunde winaali haray hakkunde meɗen fii muɗum. Kono meɗen fiɓi anniye e fii muɗum. Way si moƴƴere nden no waɗi haray ko meɗen yiɗani hoore muɗum. Ko en gooto de, ko en gooto. Hiɗen yaafi ko en gooto nani. Awa. Mi salmini on musidɓe on, musidɓe de Assistance humanitaire wittirame ka meɗen Angleterre. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. On jarama. Annditine men innde mon, hiɗo wontidi on to? Ko Mamadou Paté Diallo depuis Mali Bamako. E Mali Bamako ɓen noy jam, ko no faala ɗon? Fuyde jam ko on émission ko ko darande ɗon. Ɗum noon ɓe cuuɗi ngaari haa ɗum tawni joni ɗo na, nde yiɗintani la e numéro ma, e ɗum noon. Na? Ko on mo wonɗa yewtude mi wonɗo ko émission ma on ɗon. Ko on noon mi faala dewgal so mi haala ko fi wonɗo yewtude ɗo. Alhamdulillah, moodi, yo Allah newne jam moƴƴe. Mi naɓane on joni numéro makko yewton nani. Allah taw ko toriɗo, ko jom balɗe faala jom balɗe, mon frère. Mi welti. Albarka. Barka nande, barka bouchere. Allez, mes amours, chez moi, c'est comme ça, mes amours. Hein, c'est normal. On se donne les mains, on va assister les femmes éveillées qui veulent avoir un mari. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nala to, annditine men innde mo, hiɗo noddira men on to? Annditine men innde mon nden, mon frère. Allo? Fay ɓen ko hombo? Kon faallo. Assalamu alaikum. En tori Allah kadi tan e bandiraɓe men ko faala ko yo Allah hokku ɗum e jam moƴƴere. Bismillah, Allah ko mo ada o ɓe un nafa mo nafa famille makko on kadi o nafa moodi makko, nafa famille moodi makko kadi. Allah ko amina nani. On jarama. On salminama kam eɗen to musidɓe wonɓe sibude Mariam Touré. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allo? On jarama. Assalamu alaikum. Walaikum salam. On jarama, ko Ibrahima Touré. Na fay ɓelle. Nana to. Ɓe gonɓe mo ɓe jam. Cade yewan Allah, onon le? Ah. Ah? Onon le ka meɗen toon? Allo? Allo? Oui, miɗo jenti. Annditine men innde nden, ko honto wonɗo? Eyi, noon min ko mi miɗo yema ko wonde waɗi ɗum, kono weli muraadu moƴƴo kam, miɗo weltani ma quoi. Awa. Wonde waɗi kadi yema ɗo, ko min wiyete Moodi Yusufu Bari, ita woni Kane, wiyete Barijo. Awa. Ɗo wontiri on to? Eyi, miɗo jooɗi kan ɗo Roma. Awa, Italie. Capitale de Roma. Awa. Eyi, awa, mi salminiima. Mi salmitinike. Eyi, kono min ko ni won waade mi jogaaki, wallahi ko wonɗa waɗde ko, ko ɓay kono jooɗi takko an ɗo, kanko jooni la jooni numéro ma on, jooni waɗa mi ɗo, wallahi. Kono golleeji ma ɗi min daali weli kan ko woni de ɗon ɗa waɗa golle ko, wallahi. Albarka buy. Eyi, on jaarama foti Mariama Touré, wallahi, Allah ɓeydu feere nden e feere nden. Amin, ya Rabbi. Nande en, nande en, ɗum woni bonde dañol en, nani? Awa, barka. Allo? Mi juuro kadi yo mo yewtuɗaa ɗo o, fof, mi salmina ɓen ɗo fof. Awa, ɓe nani. Assalamu alaikum. Alaikum salam, na alaa toon? Jam tun pay koy koy, annditine men innde mo, hiɗo wontiri on to? Usman, wonɗo ni Mali Bamako, kono ko Lagine ɗon jooɗi. Eɗen jenti. Awa. jombaaɗo ka, ɗo jombaaɗo. O jombaaka e nde wootere ton. Ah. Ko ɗon ka maɓɓe? Ko Mamum ɗo woni ka maɓɓe. Ah, onon kadi, ko honɗum woni innde mon nde? Ousmane, ko Labiran Kaame. Ko honɗum woni golle mon? Sofayagal. Ah. Ok. Hara on faalanaade son jom? Oh là là, c'est parti. Ko appel direct o noddi mo Mali. Mo Mali ɗo, Allah jewni e jam moƴƴere non, chéri. Si Allah onon nodduɓe lamɓe, noddi toon lan naɓana on numéro, parce que paresse no yam moƴƴani ni, je vous jure sur l'honneur. En tout cas, nous sommes de cœur à 1 million d'auditeurs. Allô, neɓata men hombo yewtere? Allô? On jaaraama pay koy koy. Hari miɗo yalti, miɗo ka laptan, hari ko on faalno. Na? Hin jooni nodditeeɗo hara émission mum gasi nani? Ii. Barka. Alhamdulillahi rabbil alamina, musidɓe wonɓe sibiri. Jooni en ƴette auditeur ɓe ɗiɗo pet wonɓe yewtere nde, musidɓe. Haray ko noon anndirɗon noon, haray ko nene gooto meɗen ari ka meɗen ɗo. Himo turi en ballal fii heɓugol dogal sunna e farilla. Haray ko teddugal e moɗon mo fof moɗon miɗo salmini on. Haray kadi ko Mouradu Moƴƴuru ka 629 88 43 94. Haray ko noon woni ni, musidɓe, haray on tini ko noddu en, o holli en faale dewgal, ɓe arno ka suudu déjà bimbi ɓe luttimmi. Donc haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Haray noon no anndirɗen ni. Assalamu aleykum. Allo? Allo? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salam, on jaaraama de. Nala toon fay koy koy. Ah, alhamdulillah. Anndintine men innde mon. Innde mon ɗo wontiri on to? Amin ko Ceerno Souleymane mbiyetee, mi woni e Sirade. Ɗo wontiri on to? Sierra Leone, Sierra Leone. Oh, way. Oh, way, na Sierra Leone won ɗo. Numéro WhatsApp on ko numéro Amérique ari Siri quoi. Kono fenndo ena Sierra Leone. Eyo, no haali ɗum ɗo. Ɗo jenti on, hii, kon faala ɗo. Ok, ok, oh. Ah, kono yo ɗon ɓe no lanndo ɗaɓɓude ɗo, no ɗaɓɓude ɗo moodi min ne ma ɗum dara mene kay so tawi ala askama ɗum. Kono woni golle mon? Ah, minen ko taxi man yagal mi watta. Aw, yo Allah newnu e jam moƴƴira ko joom balɗe faala joom balɗe nane. Allahumma amin. Aw, hara mi weltike moƴƴi albarka si Allah jaɓi. Mi naɓana yo numéro makko on ɓurto yewtude ndaaro si tawi woni Allah no moyi dewgal ngal nani. Awa, on jaaraama buy, on jaaraama, mi weltike moƴƴi. Barka buy de, barka yo Allah yoɓu en no moƴƴiri. Amin. Allez, mes amours, sur le 629 88 43 94, mais je clôture l'émission dans 2 minutes. Allô, assalamu alaikum. Alhamdulillah, pay koye moɗon ko innde nden hiɗon noddira men honto ɓeya? Mamadou Saliou Ba, Lappe, Lappe. Awa, meɗen jenti ko no faala ɗon. Ɗo ko welɗo nangol ma ɗum golle ma ɗe. Ɗo ɗum tan quoi. Woyi albarka, yo Allah yoɓu on ko moƴƴinani. Allahumma amin ya rabbi. Barka buy. Awa. No welti barka, yo Allah yoɓu on nani. Kon kan. Candidat ɗon jombi ñelo? Gooto. E min on ɗo affaire ƴaɓɓangol yimɓe ɓen sina on acce. Yo Allah, awa yo Allah moƴƴin nani. Awa barka buyde, barka. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Anndintine men innde mon, hiɗo wontiri on to? Ko Amadou, na wontiri Angleterre. Ɓe Angleterre ɓen noy jam? Kono faala ɗon? Awa, awa. Awa. Hara miɗo weltani on kamɓe de Angleterre no salmina. Barka nani. Merci à cet auditeur. Je pense qu'on va clôturer l'émission en beauté parce que le temps fait défaut, hein. Il est déjà 22 heures passées de 25 minutes. Assalamu alaikum. Nala toon? Alhamdulillah, nala toon. Payɓe ko innde mo hiɗo nodda men on to? Innde nden? Meɗen jenti, ko honɗum faala ɗon? Ah, mi welti émission ma moƴƴa. Awa, albarka, yo Allah yoɓu on. Mi weltanima, yo Allah walan ɗon ɓeydu golle ɗen, o junna balɗe ɗen, o moƴƴina golle ɗen, hokka battane moƴƴe. Allah. Yo Allah walan ɗon moƴƴin golle ɗen, ɓuri. Amin ya rabbi, yo Allah jaabi. Amin ya rabbi, yo Allah jaabini sabu Nulaaɗo makko moƴƴo. Kadi aray, ɗo weltani Allah, weltani on banndiraawo men ɗo, aray, o waɗi ko ɓuri waawaali waɗde. Wallahi. Ko julɗo yaagal tun woni ɗum ɗo. Yo Allah waɗan ɗo hokkor mo dewgal ka wondi nafa e barke. Allah ko amin. Amin. Amin ya rabbi. Vraiment, miɗo welti moƴƴa no wayi. On tigi émission on taw yo participe kañum kadi. Awa. Yo Allah waɗan ɗo hawridi mo e sababu barke. Allah ko amin. Barka nani, yo Allah yoɓ on ko moƴƴi, yoɓiran en fof, meɗen no moƴƴi. Côte d'Ivoire fof no salmina. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Barka Allah. Nani meɗen welti moodi musidɓe, alay no anndirɗon non, on fof hiɗon salmina. En manki ɗo appel ji buy, musidɓe, on peut pas recevoir d'ailleurs tout le monde ici parce qu'il fait tard. Mais néanmoins, vous pouvez appeler le seul numéro que j'ai, le 629 88 43 94. Donc, haray, haray si on noddi lan, mi waaway jonnugol on haray numéro makko on, waawon e yewtugol musidɓe, haray ko teddungal e moɗon, ko couture o waɗi. Déjà o gayni parentiyaagal ngal, haray o woni maîtresse jo, kanko woni gollande hoore makko fenno saay ɗo. Hannde goɗɗo ko ɗaɓɓata ko julɗo, woni ɗaɓɓude julɗo, ɓe jombindira, ɓe yurmondira, ɓe nafindira. Si a yeeyi a tawi moodi ma no mari goɗɗum, walla mo ɓeydo, ara walla mo ɗiwto. So a yeeyi tawi wala goɗɗum, walla mo feere nde yaaja. Tabita ka dewgal ma muññiroɗa fii Allah woti annabiijo. So a yeeyi a tawi mo wondi e jamaaji ɗin, jokka mo wonɗo e jamaaji ɗin. So a yeeyi a tawi o kanko tun woni, walla mo fii no tabitira kanko yimɓe ɓe ɓe wonna nani. A nani? Walla mo wi hannde he yiidu. En annda janngo si en yiiday. Kono ko yiiduɗen ɗo, en waajondiray ɗo. Ɗalete mi ɗaynataama. Alaa ko ɓuri fottude ɓuri dewgal. Si 100 innima wondema, hiɗa wirti hoore ma, anndu a wirta hoore ma. Nde an sa heɓi jooni dewgal, hay ɓe arduɗaa ɓen ɗo kamɓe, ɓen nayi, "Ee, a yiya ka o heɓi dewgal accii men." Ɓayde an a heɓi cuuci, Allah waɗi émission o, Allah okkete dewgal sunna e farilla. Yo Allah okku yar ko julɗo, wonma e jommude, hara ko mo Allah okkori balɗe e cellal. Sa yeyta e jawdi alaa ko ya wakkilo an e makko heɓa jawdi. Hiɗa ɗum ma sifanaade ɗum. Min ko mi jomba moodi an ko chambre gooto mari. Nde kadi o ɗo chambre wonni ko ɗon ɓe woni. Fami moodi an o wo ɓe ɗaɓɓu ko ɓe loota parce que indi amen nde no yalti gila ɗon. Ɓe ngini yo ko way acce men ka chambre o. Ko ɗon ɓe woni ɓe yangi hari si fami an o ngari ka leydi jooɗoto. Wonnera tapi yo no seeki. Alaa ko wone. Kono ko ɗon min jooɗi, min tabiti, min muññii ɗon. Mi muññori fii Allah woti annabiijo. Hannde si moodi a heɓi million, heɓi 100. Hara miɗo weltani Allah. Mais ko feyan, ko tawnde yan, hara ɗin teemedereji heɓi. Hay ko tono muñal ngal. Ko ɗum goɗɗo e goɗɗo si hiidi, si Si yimɓe ɓen anndaa ko honno ɓe yiɗiri, haray piiji ɗin fof yiɗaaki. Miɗo yiɗi dewgal tawata an e moodi maa ko yon fof oɗo ɗon ƴaɓɓere yawde. Si on gorko waɗiima, Allah accanta mo. Goɗɗo kadi duwaaka dogugol moodi mum fii tampere no ari ma jawdi alaa. Anndaa si no laaɓal. Min mbii goreeɓe am ɓen fof moodi maɓɓe ko rewɓe. O darna villaaji tati, wonno o darni villa gooto maa ɗiɗi. No mari otooji, alaa ko alaa waɗde. Min le si mi inni ɓay goreeɓe ɓe fijidi ɓe, ɓe moodi maɓɓe fof woni leyɗe Porto. Si mi inni min moodi an sina leyɗe Porto woni taw si ko yeɗa moodi wonɗo leyɗe Porto. Mi jombindiri e oɗo ɓiɗɗo miɗo heɓude. Miɗen yurmondiri. Si goɗɗum alaa, en tout cas, miɗen yurmondiri. Dewgal ko muñal nani. Kala mo yoddata e mum téléphone, Allah taw toon ko juum. A annde kaka conversation. Déjà, min ɓe jonta ɓe numéro ma o, ko ɓe yewta e ɓe lamɓe, ko haqiiqa, hara ɓe ordoni, ko ɓe mi waɗa ɗum e numéro ma. Hay so ko yimɓe tato haa nayo, sa yewti ɓe ɗon, hakkunde ɓen ɗon, Allah okkiti dewgal. Si Allah okkiima dewgal, ko muñal. A yahay tawa no fati par, hara sina famille gorko o ko gorko. Wonna mo faalama, aroya an tan, wonna moodi min goyna min inni no faalama. Heƴa fanka muñoɗa. Deeƴa, debbo ko deeƴuɗo. A muñoto. Anndi ɓenni debbo wonaa ngari kinal. C'est pas la beauté physique qui compte, ma chérie. Debbo no waya wonde ngari kinal. Hara ko mooɓata jawdi, ko lancoowo, ko fijoowo, ko janfotooɗo moodi mum. Miɗo anndi ko mo masitanaade ko. Min nasta faamude. A kettoto kadi noon gorko ma, o huto ma piiji ɗin fof. Ta jaɓo o huto ma, ta jaɓo, a kettoto waɗa piiji ɗin fof, ta jaɓo o huto ma, nani? Hutaare moƴƴa e dewgal. Si moodi ma hutike ma, on wondata. On wondata few. Si woni noon haa o hoolike ma, haray lanni. Hara changeali, muññoɗaa, ɗoftoɗaa, wonaa muññiiɗo, naa ko mo yalga. Hara kadi a waaway hunnduko maa kon. Si Allah okkoriima dewgal, hay ɓee ɓe arduɗaa ɗo, neene maa to soko ko mo arduɗaa ɗo ni. Ko min mari ɗo ma, wota sifano mo gunndooji maa ɗin ka dewgal, nani? Woɓɓe gono toon sa sifanike ɓe, ɓe sowi sinte ɓe senda ma e moodi ma. Ɓen na wota muñño, hara ɓe muññii baaba. Ko reedu, ko hunnduko wirti reedu ka. Kana hunnduko wirti reedu. Ɓaawo ɗo waɗi neeniraaɓe men ko no watta. Si woodi maɓɓe ittanal ɓe dépense, si Allah no okku ma kuri mum, a naata e woni ka kuri, saggina ndiyam, hara ko ndiyam laaɓuɗam. Curki ki no suurude, goɗɗo annda a defaali. Faamina ruttude naade ka suudu. Goɗɗo annda a sagginaali. Ko si a yalti a woni lume lume kawte. Ye, hannde moodi a liɓanaani lan dépense. Hara noon, mi anndaa ko important honɗum hara yahata haalana kawtal maa ngal, a heɓaani dépense. Wota wonu debbo jaasi. On ari ɗo, ni ɗo nandi to an ka radio. Alaa ko ngala, alaa ko nanaali ndiya ka radio ka. Feno min perduno golle amen nden ka radio, min woni mo jawmo ɗo, ɗum gooto men golle ɗo nande fonction publique. Mi yeeyeno bisaaɗo, mi yeeye ƴiiƴam, mi hay haɓɓi Hamza. Kon jiw ngal njanno ko yiyoton ɗo. Ko min e makko dogayno yaa yeeye mo. Alaa ko mi tippataano yeeygol bonbon. Garage ɗin fof mi dogayno mi yaa mi yeeya bonbon. Beni men hara moodi an no génie. Isiraaɓe an inni mi yeeyata, min ni mi yeeyay. Chef an ka radio o iye, Mariama foddaay ɗum ɗo, accutu yeeygol ngol mi jonna ma dépense. Min ni chef an de sa walli lan fii dépense, janngo a wirtay lan. Ko non wirtantama, yimɓe luttata wildugol. Si moodi ma alaa, ɓanta moodi ma. Sa hiɗi kadi moodi ma wona kuddi. Debbo ko ma hiɗa moodi. Ko aljanna ma ɗon, sa hiɗa non hiɗa gorko ko. Hannde feƴƴi, hannde mi yeeya, hay min hay keke mi yeeyi. Keke. Min Mariama, no fanɗi ko mi yeeyi keke. Mi dogayno mi yaha. Mi yeeya bissap e jinja, mi doga mi yara, mi haɓɓa kosam. Mi ara mi yeeya, mi sortina keke kadi mi yeeya. Ɗum fof mi Mariama mi waɗi. Hannde feƴƴi, si ko goɗɗo goo ittanno lan dépense ka dewgal lan. Hara no hannde a jombi sifa. E na yandi potto ɗo, na menen ñamminayno ma. Si tawi ɗo woni a yanganike hoore ma, a ɗoftike, a suuri hoore ma. Ko foti ɓuri ɗo? Ma chérie, bonne chance à vous. Wota ni si ko waɗanda o émission nani. Yo Allah okkore dow ga sunna famille. Allah taw hara ko ɗo sababu on heɓoto. Comment may ɗo nene so une copine d'enfance? Mamma may ɗo. Kono ni so ɓe tan. O copine d'enfance ma ne. Prenez bien soin de vous. C'est votre Mariam Touré. Je vais les accompagner là. Je vais, pardon, les raccompagner parce que je ne vais pas aller jusqu'à la maison. De toute façon, prenez bien soin de vous. Je souhaite bonne chance à la petite Fatoumata Binta. Elle va certainement avoir un bon mari, un mari gentil, aimable et qui est très, très, très responsable. C'est très important que Dieu te donne un bon mari. Voilà, goreeɓe sukaaɓe ɗo menen men hiɗi. Hara na critique ɓe ɓen ko ara ɓen inna moodi ko goreejo ko menen fijiɗi, miɗo tori Yalla yo Allah okkore dewgal. Ko tigi o yiɗi. Anndi goreejo ko tigi. Tigi. Ko tigi ɗo o windi ɗo ka Facebook makko. Ko tigi ko ƴetten oɗo tun homɓe. Assalamu aleykum. Ouais. Na? Oh, c'est moi tigi danki, la copine de, bon, copine de Boularo. Ah, ok, mais non. Assalamu aleykum. Mbaɗa wonɗani ka copine on bo. Jam tu pay koy ko inde mon ko honɗo ɗo nodda men on ɗon? Ko Ibrahima wonɓe Congo Brazzaville. Meɗen jetti on moodi Ibrahima, ko ɗum faala ɗon? Ɗo mi nayi fus mi faalaaka sana tantino. Moodi albarka, Congo Brazzaville fof no weltana men yewti Congo nani. Barka buy de, men weltike buy, menen yetta ɓen toon nani. Bonne nuit. Allez, merci beaucoup. Prenez bien soin de vous, mes amours. Je vais essayer de vous laisser. Ko mbaɗa ko wonɗa ɗo waynodire ka émission chérie. Niɓɓi. Bismillah, wonande ɗo. Si namdo tori Yalla ballal e sahaba nafoore. Amin. Madame la maîtresse, Allah hokkore dewgal sunna e filla nani. Kono fof metta jommude ɓayɗo mari mecce wona dongal. Ko ɓe ɓe jaɓaali fadde goɗɗum, jaɓaali gollude, jaɓaali janngude, ko ɓen ɗo metti jombugo. On jombiima hannde ka maîtresse jo. Si o hebbinaniima jooni jooni, ay affaire ji ɗin no naatu tun e ma taade couche ɗum ki niɓɓi. On nodda lan hara mi ɗowtitiimo ɗo. Naɓanan numéro ji ɗin. Nan mes amours. Après échange o ɗo. Parce que cinq candidats pet. Naɓanta ɗo numéro ma, parce que ɗuuɗi kadi bandi. Kono na ya haaɓu ka. Merci mes amours. Au revoir.